بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. تدرى جلبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تدرى إن دون بيجيدل من بيتينغال قصة وعبرة. قصة بميتوي إن جدي كوشن قصة دمك دوكولارني حال الدعاء ɗuɗɗum ko naneten addu'a'u silahul mu'min. Do'a ɗum balmol mu'minijo. Kalima mu'minijo ɗo muhimma. Mu'minijo e nden mo do'a mum tammete nafan kam imanako kam wona. Annabijo min sallallahu alaihi wasallama en andi o solni dow do'a. O andini Allah ceniɗo ɗon jippo ha asama dunya kala jemma fu ha sulusu jemma ragarejo. Allah ceniɗo o wi'a wodi do'otoɗo ha mi jabo ɗum na, wodi moltotoɗo ha mi hisna ɗum na, e nden wodi gidortoɗo ha mi yido ɗum na. En ɗon nana hadisji bana ɗiɗo. To ngam man kadi deɗiraɓe julɓe, gissa ngaran ka ɗo ka hollan en do'a noyi batte muɗum gonata wakkati fere. To ɗum ummake ha mu'minijo, to ɗum suɓanama wakkati, to ɗum iwi iga ɓerɗe latiɗe gonɗuɗe be Allah ceniɗo. Saro en ɗiɗo ɓe jarri borama ha ɓingel maɓɓe. Ɓingel ɗo ɓingel pamarel gal duɓi 4, amma o ɗo fija be fontere sei o moɗi nde. Ɓe pami o moɗi fontere ɗo. Ɓe pami bo ɗum kam ɗum mijini ɗum jamu, ɗum maran batteji kalluɗi. Ɓe ngaɗi dabareji maɓɓe arani tappegal ɓawo mako, jimmitemo ngaɗeni ko ɓe ngaɗata. Ɓe ngaɗi wala fontere wurtaki. E ragare man ɓe koshi ɓingel jawɗum ɓe jari ɗum ha medecin lattiɗo cekowo. Ɓe mbi ɗum kubar. Medecin hoshi ɓingel jawɗum waɗi ecography, waɗi radio, lari fontere kam dainaki masin. Fontere kam dilli yehi jippi ha les ɓoyre mako. Wuttudu nandu na wuttudu nyamru na mi yejjiti, amma fontere kam yehi jippi ha les ɓoyre. Ɓe jotta kam ha analyst medecin man kam wala dabare wonde sam sei operation man bo sina nga waɗe jawɗum bana fontere man dilliri jawɗum jippi ha nokkure nde ɗo hulete. Kadi bo Allah andi dimbano nga tammi waɗgo ɓawo ɗon. Ngam man ɗum wodi operation jawnga masin. Ɓe bo ngam man medecin man o yewtidi be saro en man, o suɗai ɓe, o wi ɓe ha ɓingel moɗon ɗo ɗon mari haje operation bo jawnga. Operation man bo mu'akkat, operation man compliquewa. E bo o wiɓe bo operation man to waɗama resisi bo batte man kam tammi luttugo ha ɓingel man, o tammi yeddugo be majum. Njamu mako ɓawo man kam luttata bana no yiɗa. O maran muskilaji ɗi njamu ɗi o luttiditta be mum ha ngendam mako fu. Pat o laɓani saro en pami jarribama.
ɓe mbimo jotta kam dugana min gewta seeɗa. Baba be dada ngurti ha yasi, ɓe gewti caka maɓɓe seeɗa. Ɓawo man ɓe lori ha medecin, ɓe mbi ɗum min gerdake operation man nga waɗe, amma torde amin kam dokka amin wakkati 24 heures kam, acca amin dedei 24 heures kam. Ɓawo man operation man fuɗɗa waɗeko. Medecin man wiɓe wala muskila, efton garanti onon, ngam kala nde hunde ɗo sabbiti pat ɗum ɗon efta riske ɓuran nga maunugo. To ɗum sabbitake onon tefi kam efte garanti man. Ɓe mbi inchallah khair, o accana ɓe 24 heures. E be man ɓe ngurti biro mako ɓe dilli. Banni kadi derɗiraɓe julɓe ko nande ɗo kanjum man wiyete gissa. Nden gissa man kaɗon holla himmiɗinago do'a. Himmiɗinago do'a ko wi'ete do'a balmol muminijo, do'a doggitirɗum muminijo ɗo ɗum haqiqa, ɗum gonga. Non ɗum woni. Saro en man ɗo ɓe ngodi dina. Ha gissa man ɗo bi'a ɗum saro en man ɗo ɓe ngodi dina. Annabijo min alayhi salatu wassalam wi ta'arraf ila llahi fi rraha ya'rifka fi shidda. Andina Allah ceniɗo yake hoyende, Allah bo ande yake saɗende ma. Saro en ɓeɗo man ɗo ɓe ngodi dina. Yake wala muskila heɓi ɓe, ɓe ɗo conotiri be Allah, ɓe ndo'orto Allah, ɓe ndewan Allah, ɓe mauninan Allah. Dina wodi nokku ha nafsuji maɓɓe. Yake hoyende ɓe ɗo andi Allah, nde yake saɗende waɗi ɓe doggitiri Allah, Allah ceniɗo jabani ɓe. E non bo hani ha julɗo kam ta o waɗa kazajum kam diwi ɗum, fanna ɗum be Allah o hudata. Kazajum kam diwi ɗum ɗo itta hakkilo mako, o holo ha Allah. Kala nde holago mako mauni, holago mako ɗuɗi fu, kanjum man wiyete ko tammi yottingo ha kayefi nga o tammaki. Saro en ɗo laɗi ga docteur wiɓe ka, ɓe mbiyayi ɗum waɗa, ɓe ɗo andi wodi hani ko ɓe ngaɗa. Kanjum wiyete doggitirgo Allah ceniɗo. Ɗo muminijo marata ɗum. Doggitirgo Allah ɗo ɓe tawi ɗum larurajum, ɗum dolejum. Lattago nda ko docteur kam wi ha mum kam sai operation man sai ni, wala dabare fere, wala ni wala ni. Ɓe andi kai bawɗe Allah kam dow ɗo pat, gaɗa ɗo pat bawɗe Allah ceniɗo. Foti Allah itta ɗum be laabi mum ɗi ɓe anda. Maturu man ɗum waɗi ɓe mbari woyango Allah ceniɗo, ɓe mbari woyango Allah ceniɗo. E Allah ceniɗo bo hayyabnayi ko ɓe gikkiri ɗum. Allah wi miɗon be fodde gikke jeyaɗo am ha am. Bana ɓe gikkani Allah man bawɗe mako, enɗam mako, yidago mako ɗo, Allah ni rusɓai ɓe ha majum. Allah jabi ɗum itti. Enen kam hani ɗum wona ɗum sifa julɗo. E non bo derɗirawo julɗo hani subgo wakkatiji. Wakkati nga ɓe cuɓi ɗo wakkati jemma, ragare jemma. Ɗum annabijo sallallahu alaihi wasallam wi ha hadis qudsi, walla annabijo wi ha hadis, Allah jippoto her wakkatiyel man ha asama duniya, jibbaki leɓotiranki be mangu mako, be zati mako, be teddungal mako. O wolwana jeyaɓe mako. Wodi do'ortoɗo yam ha mi jabo ɗum na. Wakkati man ɓe cuɓi. Wakkati yimɓe pat ɗo ɗani, wakkati yimɓe fu ɗon ngoyti. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wakkatiyel man yitere Allah tan wiyete larande dewowo man. Wakkati man ngan ɓe cuɓi wakkati mboɗnga.
eɓe ngodi bo caɓɓaje bo lattiɗe boɗɗe, kanjum wiyete diina, kanjum man wiyete imanaku, kanjum man wiyete holago Allah ceniɗo. E nden ɗum fu man ɗo ɗum yottini ha résultat bana ngaɗo. Yo banni kadi derɗiraɓe, ni kam dammuɗum man kam hani julɗo o mata himmiɗinago do'a, o mata wo'inango Allah ceniɗo gikke, o mata mana Allah kam kala ɗume fu bawɗo. E nden o anda no o do'orto, o anda ndei o do'oto, e o wona dow sifaji bo gaɗanɗi do'a mako maran qima ha Allah ceniɗo. Allah ceniɗo risku en doggitirgo mo, e to en doggitiri mo bo Allah ceniɗo jaɓ'en jabo do'ayeji meɗen. Onon nyawɓe tata e gikke doggitire Allah ceniɗo, onon jarribaɓe ta come tata e gikke doggitire Allah ceniɗo, onon ɓilliɓe doggitire Allah ceniɗo, marɓe yakeji ɗiɗɗi ɗibbu wi'ata timmi kanyum kam ko wawata timmi, tata e gikke doggitire Allah ceniɗo. Allah ceniɗo o bawɗo dow kala ɗume fu, ɓade doggitiremo on kucitiɓɓe be ɓerɗe mon, cuɓe wakkatiji lattiɗi kanduɗi, ngone dow sifaji lattiɗi gerdinanɗi Allah ceniɗo, mbo'inane Allah ceniɗo gikke, e be majum yama Allah ceniɗo waɗa ko lattoto kayefi ha yakeji moɗon. Allah ceniɗo o fondu en. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.